gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Jadi galamin welino weli yow yange makko mbiɗa siftana ɗum ne wayi min joni yange haɓi yande hen aɗa sumba tan aɗa sadio aɗa sumba tan aɗa sadio kono haydara aduna ko noon tan ay kala ko jiiɗa artata tan ko minen fof noon Adamu woni moɗa habar kew Adamu ko haɗi Aissata resere ha joni koye jungo makko yi o ƴama ala ko heddi so wona dewgal no hume o bonni ha boni Aissata ko ɓoccode tan ne yaada e makko so wonano ɗum fotano yadde makko eyyi ko noon tan ko wiyete ko saga tan yaaha taw tiine o moƴƴa kono ay kala ko neɗɗo wadde moƴƴere kala ko mbaɗɗa e moƴƴere aduna a mayata a yiyani so neɗɗo mo mbaɗanɗa ɗum o yoɓanima Allah ne ndaara soko bonande kadi kasali koko gotum haaɓi kam fonno ɗum yobde moƴƴere sabu haaɓi ñamlani mo bonande mayde haaɓi o yaltani hen mi yi ɗum mi lelimo jamma kollami ɗum ha laaɓi ceer ko nawi haaɓi o yaltani hen o ari kadi o lomti suudu muɗum minen fof Adamu ɓuuri bonde nde dañmi gorko o hirimi hakkude men Seydou nde haaɓi nder yaro resi ɗum o hiri hakkude muɗum e yaro Adamu waɗa ha barke Adamu ɓernde bonde jogui Adamu ko hollirta ko eko woni ɓernde makko ko jiida yaasi kiram fotano wonde hakkude mon onon ne jaada ton ɗo nde kanko ɓurno on yodde machallah kanko ɓuuri on yonte kanko ɓuuri on darade e leydi jiiɗo mo fof konko yiɗa wadde ko hirata on ala ko manque makko kono ko wiyete ko Allah tagi fondani hay so tawi mo jiiɗɗa yumma e baaba ko Allah rokkata ma ko rokkani ɗum oy ko rokkata oye ko rokkanimo ɗum ala haali noon sehilaɓe kono konko gañan pumagu na wone makko
o yiɗana hay goto jaam ɗum tawi o yiɗana hay goto moƴƴere ɗum tawi o dañata moƴƴere mukko sa yiɗana honoma jaam annene a mayata dañani jaam kono haydara ɗum ɗo ko bolle puyɗe est ce que ñande lakara mbimi ɗum ɗo ko bolle puyɗe est ce que ñande lakara est ce que ne wiye aduna ko mere aduna ko seeɗa wona mere wona seeɗa gara sehil ma joɗɗa e suudu mum sehil ma wiye no daña jaam kaɗa ɗum aɗa londi lahal bonande neɗɗo fof mbiya rottano ɗum hen dottanaɓe bottari bonande dottanaɓe hirande bonande dottanaɓe kaccari bonande wiye ma yiiru aɗa ñama ko welma aɗa ɓorno ko welma aɗa wona e belemma ma mayɗo keccuno yurmi kono noon ɗinge bammakko eɗen tawa hen sabu no haaɓi yeehi ha ka bammakko falno bammakko yo yaafumo kono bammakko yaafakimo hande ko ɗum tum waɗi o waɗi ɗum kono min kadi mi ɗaani ha momo naati ka galle am mi huuli mo ha ɓurti ha ɗum ɗo fopp woodi hen mi meeɗano miijade momo ko ɗum waɗata ɓiɗɗo am o goto kala no duwa darde ɓe nguure mum nene e baba wona sama kala bon astafurlah ɓoyi kam mo artu kono seulement ko ƴettude bogo suno ko ɗum artotoma e gallo oui ɗum artotoma e gallo koto artuɗo o waɗi dérange yimɓe ɓeɗe min momi wawade recevoir wadde partage e gallo bébé t'inquiète o wonta artude d' ailleurs ko min ni yeɓɓi ko eɗen jaami ha suudu makko kalde e makko tranquillement mbimomi mi natti yiidemo e gallo hañ kam hunnude kam o wi salon o min jooɗi wi kam wonde ko jiɗɗo yaade te définitivement o wonta artude ɗo à part gargol ƴettude bagasuji makko o wonta artude mboɗo men tranché ko ani o wonta artuɗo de min wima noon je l' espère bien par ce que gallo komi tampuɗo e probléme aji ɗi min mi wawa wadde supporté rendude ummu e nder gallo mbiɗa wadda e makko walla mo waɗa dérangé hay intimité tan enen ɗiɗo en mbawa heɓde batte ummu hay goto wawa foftude batte ummu ɗum noon j' espère que mo yaltu gallo mi haalnima de bébé anayen ko mbiyami ko t'inquiète pas o wonta artude ɗo à part o wima o arto ƴetta bagasuji makko te so arti hay meuble aji ɗi kala ko sohluɗo e gallo so welama o mbawi nawde min kay ɗum wona probléme almoire o dadɗo ɗo kanko andi hay lampaji ɗi so welama yo sengtu o nawara ko ɓuuri kam tidde woni yo yaltu gallo min mbawa feccide makko e gallo c'est déjà fait gasi mais mbiɗa haalama guelal gotel so arti arande bagage makko so yaltani ko min yahata yaltude ɗum min mbeɗa jaɓanma ɗum est ce que min mami jaab jontaɗo baɗan ma mi wokko mi yaltadama ngal ah ta intérêt so yaltude ne wooda ko kanko yaltata walla goɗɗo kono ana yaltata ha nden mbiɗa fat ɗum mbimami t'inquiète pas anani ummu wonno probléme ma ummu yalti kañum yiɗi yaltinde hoore mum bébé haala ka gasi hanti nguuren intimité mo jiɗɗen wuurde o kala ko jiɗɗa ɗum waɗani kala ka yiɗa kadi mo watta ta hanti ɓayde o yeehi hande kikiɗe inchallah non waɗimo promettre min ɓufto e piscine o kadi no jiɗiɗa fof noon mbaɗirtum d' accord moƴƴi wonde mi weltima a weltima joni andawen no guiɗi men ñallude hen
ko fuuyi naɓe ɓiɗɗo am ko fuuyi. Baba oye, baba ye kardata, baba oye. sa wonna neɗɗo haydara a dartako ɗo yeesam aɗa wiyami ko mbiyata ko te se nenam e babam tinna a dartako ɗo yeesam aɗa haala kaltalo sans mi tawoytuma worɓe mbaɗma comme no mbaɗɗa kam ni worɓe no mbaɗatma Hola? Holmo kolo to mi no hande hakkille jiba ɓernde yilo mi wiya ɗum wawa wonde dow ala sehil ala bande ɗum fo ma dara wonta mande danja nde ɓerne bonde wana hunde fo fonda andren han ma wontude fonde ɗum ɗo fo a haalin sinno sago famina jiyagiro wonta ha sida warmaja nan ko vierge famaran ko hoɗum famani kombomi à partir d'aujourd'hui ɓe ganda e hoore ma nde ko mbaɗo avorté te a wonta kam yiide wotma artudo yet aɗa wi naggam naggam mbimani a avortani ɗum haajam ala hen anen je ɗum wondaka et puis ittu ɗum e hakkille ma ko min wanma reedu a faami eyyi wittani haydara mo
Anka. Docteur Nuda. Et préparation et détails pour jagol ma bolto tonuda hen. Pap. Tawi ham gongo jiɗɗa. Tawi gommi ɗo ruttade ala hakkillam de. Attends. Ruttade holton mbimi to tournuda pour préparer a waɗi inscription n'est-ce pas après on a tout payé n'est-ce pas kadi heddi ko jaha janggoyɗa mbiɗa ɗum namde mami de namde mami mana jahata ɗum namde mami faami kay kadi ko ɗum woni ko jaabimami ɗum ala hakkillam mi yiɗa mi natti yidde yaade hay tekkere ala hakkillam de jangde kay o saaha ala hakkillam e ko woni dalil ma pour quelle raison mbeɗa sikki hay somi haalani aɗa andi d'après attends a haaldani e guiƴe est ce que faami a haaldani e guiƴe saka aɗa wiyami hay somi haalani aɗa faami ko paamani holko paamani Pap min mboɗo huuɗi somi yeehi est ce que man wawa wadde noon hunde est ce que man dañ toon résultat parce que tellement ko kewi ko ene muusi ɓe ronki ɗum yo yalte hakkillam kadi surtout mo ko waɗim ko no waɗim trahir ni somi yeehi joni mi anda so tawi man wawa wadde bien focalisé e ko naymi ko saaha mi wawa hebde hen résultat sikkani si je serai à la hauteur Ouais, regardez. C'est une question. ok sa sohli kam mboɗimi nder Umar. Aɗa anndi no foti million ŋaaji min mbaɗi e jangde ma nde aɗa anndi ɗum yimi a anndan ko disposé
Adama Adama baba jinɓe ko jafɗa kam hakkille cuule tan jaɓ mi musiti ko mbaɗirnomi ɗum jinɓe ko jafɗa kam ha no feewi gueɗe cukalel an ko mbaɗa ko sukaɓe mbaɗa ɗum sukaɓe mbaɗa ɗum walla mawɓe mbaɗa ɗum oto wiyam gueɗe cukalel de an waɗi kam décevoir ko joɗonnomi ko ɓuura wiya ka sehilam ndekete ka momola imbécile que tu es. Umaro. onon mais combien de fois no foti laaɓi mboɗo nodda gila nane ha joni mi ono ala e moɗon jettude téléphone mum ɗum komi yarannoɗo café ko ɗum addi joni mi naati ɗo téléphone amma mi accunomo mais on son noddama jette téléphone aji mon ɗi je suis désolé yafo terrain oɗo o holto jettuɗa ɗo e site uji men ɗi ndayan mi waɗi ɗum site gonɗo ndayano ko biɗomo ndayano ana ari bureau mi wimama waɗanam ɗum bango almadi Saint Louis par ce que heeɗakimi cela veut dire que heeɗaki par ce que on noddami on wiyami mbimomi ko jiimi e mbaɗɗa ɗum ko ndayan pourtant mi wanno noté on jour ɗo winoɗa kam mi waɗa ɗum ɗum mbaɗa ɗum toyna ndayan no foti site uji min dañi wona ko ngeexoox Dias Yène Morola Almadi hein n'est-ce pas pourquoi donc j'ai bien précisé pour mbason fuuƴade e ko mbaɗa toon ko en terrain alsane o holto mbaɗa Assane Tall je pense c'est yen mbaɗanmo oɗon mbaɗa ko weeli mon quoi no foti jettanɗa 15/10 ou bien si ko 15/10 mbaɗanmo d'ailleurs wona yen mbinomami ko ya jettanmo Dias to vous avez tout manigancé et essayez rectifier ne kam ɗum ɗo gila ɓe nodditani par ce que amon noddomi joni alsano mo yinno komi jewanamo Morolan to mi winamo jewanmo deux terrain Morolan o kala mo jetti hen
comme ça l'autre jeewen mo rectifier ne kam dum do après j'arrive parce que jolo jippo mi wawa dum et puis téléphone aji mon di sonno dama aussi essayer jettude ko appel uji bi encore problème ma koy téléphone ma woni ci communique tellement il wala ay jikko haalu mo Papa, ni war na noté ah war na noté foofu. wat vérifier façon yow d'accord Holmo kolo to mi no hande